addoɓe cakkudi cafnori cengle ha gurdam weli ko sarabije kono ndeysan hande en du wonti buruti mayo ndiyam mayo ɗiƴam laati ɗiƴam miskin ɓe warango waɗi hay hunde dillata mayo yeewi hay goto jolata cerɗi kandi jawdi yarata hay ndiwri eggi e nder dulli batirɗi colli hanki ko ƴiye mayɓe e ɓalli jorɗi tekke mayɓe ɗe moƴi ñaami ɗo wonno daƴƴe kay gaññeji wonti ƴeew dunde cikon tuddude gardeɓe ko seede momo golle hantarɓe gure fuuta fof in laajor ɓiɓɓe muɗum hajja aljuma e ɓinguel keccel saha mette e saare nde pefaɗa ladde lancita laakngal werla kono dande yooɗi koye kenten jamma doole gañaka donka e Bocar Sayda lasi papal ma min mijortoma warñede ma wurma hani birniɗa sagatago bone Oumar Bocara a yeehi a waynaki amin miijoma Mamadou War to e ɓogge e heddiɓe hay goto andana cide cenel ko ɓogge mera ko gonga labɗo gure ma cerwi bakaw cenel sare ndogu larwa tulde e calgungu yi daƴƴata mbañi fusa ɓesmum sarkita ala wuro ngo mayɓe mum wayani to e walalde nder dundu modi arab piindi sammi ha ko yoori cammalle leɗɗe ko ɓiɓɓe ma ndeni Boubacar Lo e Hammadi Amadou Dia Hamme Ndiaye e Demba Moussa koye comci mum ubbida barka sikati ya Abou Sara ko nangue hoore kellew pella wuro Dialaw jeyɗa waynaki kattiɗa mboyri ndi heddima e tuula heela to ganki koye nder gaabiji sagataɓe kirsa mijo dogi e gundo jawmuta o capanɗe jeeɗiɗi joyi hitande mbiɗa siftini en kadi warmo mujji e pittari jeeɗiɗi ɗo fa e nder widuru wotoru kam en fof jorta wargo woyndoyo ko sappo perta jawdi wiidi ɓesguji cerkita Yaya Fall beele ko jaam jogima to Karakoro Issa Ba hay goto laktaka to Dafor yeru mum ko Abdoul Mody Dia to Buruji Jagili Samba Julde emin laajoma to Nayra Walo yimɓe nera mayde nde gite kersata ko rewɓe ƴogoɓe pella ñokkan hammi acce Samba Thia Demba Malade Ndiaye ko Bama Kasnaga ala wuro ngo mayɓe mum wayani to ɓoggel ko yaloɓe teeno pella to Jewol galle Ndiaye sunima Abdoul Bouka Ndiaye Mamadou Moussa nder cehe kal nguuri ubba Njorol ologa Maral Gidala Ceerno Saybatu kana rewa Allah wara nogasi go juillet capanɗe jeenayi e goo bone mawɗo ñañama beelel gawdi ndeysani gurdam yimɓe cukka Aissata Souleymani to yiɗi lebbi jeetati Fati Hammadi Babiɗo ngel duuɓi jeetati Alassane Hammadi lollirɗo coyri daaɗi mumen ko paakaji kedditi ha to tektaki perlo mayɓe keewi Hammadi Sambel en tangel hanki duuɓi mum joyi ine ŋakkitimmani waroɓe taya tal ɗum jeejani muynoɓe gaggaji hay ɓendanani ɓe mbiyata boom ko awdi bondi yofferte gila mawnani ala wuro ngo mayɓe mum wayani mbañi e diwan e ñalli kata jiñi te waña songana tinani nde Demba Suwa Ba gantini bogodin waga reedu fusi ala ko heddi ko wona mere sabu parsama e gayel kelli Samba Ñebbe Oumar Hawayel fof dawi onon ne kay ɗum keddima e miijo e jimdi rufi awdi on ñalawma boroɗo rufani nimsa ma e Amadou Baydi Samba Baydi Amnata Baydi ko mbaynigu jaam on mbaynodirani dawalel ñande Kumba Koyle dawi jortani bojji mbaɗi tufde ma ɓiɓɓe ma tuɗɗi joyo fof mbay silliti Mamadou De Thiallaba Baba Dia e heddiɓe leydi mari to hay medatiɓe fof kamti
ñandi Umar Dabel e Amadou Dian Juli yending tengre Demba Lawal seedaki e geenul Umar Demba Niass ko kuri ɗi ko jogdu ha jooki mbottoye cila surimalle feralla garlol ɗi wendi mari booli ala hen ngo mayɓe mum limtani Abdoul Mody Dia ko toye Dafor yoɓa ha kali ñora hadiya kan hattama Jibi Samba Allah yo ko jam jogima Adama Ndiaye ko agu ngaftuɗa no gasi 6 janvier 19 ane ɓesmuma pittali 7 no ndiɗorino sukaɓe ma fiddiɗo ma tiggumo innaka mendan on majji gasko lugga liɓɓa wuyejene hamtoma gurel malle gaynako ma e octobre 9 jeftani Souleymane Ba kibbi konama caggal ma Amidou Niang yani Gueye julde korkon kortani ko doggol ƴiƴam juutede mum ala ɗo haaɗi sibu ko ujunnaji limtude en kattanani seteji mayde hay goto kurgani wona suka wona mawɗo holko tawi sulmi goɗɗum ala so wona ma ɓaleede jalta leydi peeje ɗe fof ala hen nde wuwi wargo taccingol e guijari koyere ownugol beeɗi yoɓe ɗeɗɗire heege so ɗum nafani ni jawɗele kona guri larwa kañe kalis gawri darindi ala ko hedda gese loppita caɗe laamu dokka gila garak ha magama kollale poɗe tara remoɓe kenja uwinnoɗo hoore dande soddita ha hande ƴiƴam jambareɓe ɗin deddetta irnange booseye kay ɗam horani taw silla rinjew beelinaɓe Sinthiou cuuna juuwe ƴiƴam toñaɓe sahodinɗoɓe golle jeeɓeteɗe yerlitare mon noon ko yeru heddiɓe cennallagal e cettaragal firtoɓe on mayani on mayata tan ko on yurniɓe hay sukaɓe e nayeɓe daɗani mawɓe almameɓe ndumbi rewɓe peefi deñgol men ɓe tuwini jantade ko yere taccingol 79 ni ani ha e cewɗi babaɓe dolel no boni ndeysan hay ceerno Alassane to ɓuggeɓe ndumbi mo temedere hitande murmurɓe kormaki gure Fuuta kewɗe ɗi niti batte ɓaleɓe ndi ɓe mumti deftere sionisme kay ɓe jangi ɓe kuñi peeji mum ɓe tabitini kamɓe malde e yahude ɓe mbaddi bojji Fuuta e Palestine kawriti ala wuro ngo mayɓe mum wayani joyo jeeɗiɗo ha sappo ɓe mbari ɗe golle bonde tabitinnoɓe hay hunde hande gona jeertotoɓe e haajuji men yahoɓe weytiɓe weɗitiɓe jettore mawɗo yettaɓe fuuɗanaɓe foɓɓanaɓe dow fawaɓe sibu ala koɓe mbari sona ɓaleɓe curte inde mabɓe haade darja hoto jejjitede kadi ha darga golle bonde cohe ɓaleji min kenja ɓe fof ɓe tooke sulmiɓe ƴiƴe janggo pasɗam min culmo on onon e wondiɓe mon e laamu taya e leeso nazisme e basisme toɗɓaɗa koye juuɗe sionisme mawnuɗa kamɓe e woɗɓe heɓɓe lintaka ɓe leñamagal wumni ɓe eñam guragu wemjini eɓe jawdi hanɗini gardugol taya ko windande mawde teskatede humpito herkisinimo laamandi leñameɓe seedantagal basiste nana siristen hono ngal leptowal hande ɓe suuɗi Irak hono ngal liptunogal ɓesmuji Europe foggi jiyagu har seddade Allemagne naɓe kono kadi ko seedantagal leñameɓe kala leñameɓe ɓurniɓe e paɗɓe kala gati leñamagu kala ko kusi leydi keerigu leƴƴi e kusumaji te jofat tan koye boomare sibu golle mabɓe ngalda e teylare feere mabɓe kadi ko seegare ko ngakkede haqqille kisal e jaaƴare miijo rapporteur o e halkare koɓe cuddirta salade yaware leñameɓe fof ko wadduɓe malte nde firtude leydi woni fandare gaño mabɓe tan ko jiɗɗo gotagu yiɗi gotagu sari gañantumago kono miijo rittima yewuji mawɗi ngo duri e piblitide kerɗe curtoje gano teɗinimi nder andi hay nder yiɓɓe mum sibu haɓilantagal e teelare gardinɗe ɓe keppata kaɓata tampata yarnitiɓe fof jawdi ha e gurdam fof ɓe ɗaɓɓani dañal ma place fof lundiɓe fenade kole woni fof ɓurodiral leƴƴi e kinde fof min minagu e ñamdolagu fof miijodori yeruji mawɗi Mandela ko jongol hiiɗaɓe kala miijodori yeruji moƴƴi ANC mo Nelson ko appoto Namidi APLS mo Jongan ko seedeji gurɗi ma wiya noon Basisten Naseri Sen Domdonki Bonki Kobjon Warango
dulendi mbayligo woppata fitta ha laaɓa ndiga ɗaccata toon to jinde dartol tawto yon Hitler e Saddam te on gurtata septembre 1999